Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon kelle gadande roɓe nde jayndeji altine nogasi joyi lewru novembre 2024 bismillah mon kelle gadande roɓe nde jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti e ko yetno caggal ɗiɗo sungoji subaɓe dental ɓe garti e ko yetno wonande to banginugol paɗogol to bangue conseil constitutionnel ɗum ɗo de so latima tan ɓoyata ma kanko horejo leydi ndi nangu toɗɗugol ngam tigi wawde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe goni nde ɗo haralde natoyoɓe to suudu sardeji leydi Sénégal mbawa joɗade tawi kadi ko artude tigi e wodde oɗo loi de finance 2025 jayde Le Soleil arti hen jayde Rewmi Quotidien jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko warti e ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi goni sardiyankoɓe oɗo 15e législature kanko Ousmane Sonko holliti ma won assemblée mo ganduɗa ko assemblée go Ayaw moƴƴo ngam tigi daranade ko yitno e jojanɗe e ɓesguji leydi Sénégal non no Rewmi Quotidien yi ɗum Ousmane Sonko promet une assemblée new look jayde Walf Quotidien ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi gonno yadunoɓe e on ganda ko laamu Macky Sall hande oɗo saaha de tawi ko caɗele kisɗe pawe e dow mum ko ɓoyani ko mo ganduɗa ko Samuel Sarr mo ganduɗa faamu jungo to bowal laaɗe diwoje ngal leydi Sénégal AIBD jayde Walf Quotidien arti hen jayde enquête ɓe garti koye terreur et psychose ɓe garti noon ko so tumatigi nde lamba waɗi ngal bowal ɗon ɗo ɗum ɗin sipiroji mbatte ɓe garti ɓen ɓe hoɗɓe ɗen bowe ko wondude caɗele ɗe ganduɗa so tawi ɗen mbiyen sipiroji ene mbaɗa caɗele ɗe ganduɗa enen en dañi ɗum ɗin joman galleji ɓe ganduɗa ko hoɗɓe ɗin nokkuji ɓe garti ni balɗe tati ko addi ne wayno wonande ɗin sipiroji message uji to banggue wonande d'alerte ngam tigi ɓen ɓe ganduɗa ko wawde humpiti ɗumen to banggue nden kay kissal caɗele ɗe ganduɗa ɓe dañat ɗum lambo kadi so tawi waɗi hani yawti caɗele ɗe ɓe keɓata ɓen ɓe ganduɗa ko hoɗɓe ɗin nokkuji jayde Les Échos ɓe garti koye modulo conserve son titre face à un site héroïque jayde Les Échos ɓe garti koye kanko modulo ha joni omo dari walla ni ha joni ko kanko tigi woni ko yette ko kalal du roi des arènes kono site hanki o de ne wayno kañum ne holliti salare tigi kamɓe tindam fewde omo ganduɗa ko kanko modulo jayde Les Échos arti hen en yewoytu jayde Vox Populi ɓe garti koye nouveau bras de fer autour des ordures ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi ndewindi ko yette ko scénario labal ɗo e nder leydi Sénégal caɗele ɗeɓe o saaha ɓe dañci e laamu ngu to banggue ñamade toldinde 18 milliards e koppereje men franc CFA ɗum saabi jayde Vox Populi arti e boowe leydi Sénégal to banggue scénario hande oɗo saaha de e tawe toon kurjuroji kono ɓe garti e kanko Ousmane Sonko baɗɗo ko yette ko erangue ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni député ji oɗo 15e législature ne mbawɗa tigi daranade ko yette ko jojanɗe rendo Sénégal kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay pawa jungo Vox Populi arti e nangugol kanko Moustapha Diakhaté e o mo ganduɗa ko jaydiyanke Adama Gaye jayde L'Observateur ɓe garti koye Samuel Sarr au cœur d'un tourbillon judiciaire caɗele to banggue wonande lawol kanko Samuel Sarr do fawa jungo tuma tigi nde o artuno ɗangal to bowal laaɗe diwoje AIBD ɓe garti e kanko directeur général de la Sénélec Pape Toby Gaye kañumne de ne wayno hettama kono ɓe garti e kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ne wayni wawa ha joni nangude e ñalawma to banggue wonande joƴƴingol nde ɗo haralde to bowal gendira leydi Sénégal ɓe kolliti ɗum aɗa wawa sabbede ni e alkamisa paɗo jayde L'Observateur arti hen jayde L'As arti koye des dessous d'une arrestation kanko Samuel Sarr tuma ndigu artanno ɗangal ɗo e nder leydi Sénégal fawa jungo toon to bowal laaɗe diwoje ngal AIBD ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko Samuel Sarr nangugol makko kono ɓe garti e combat mbiyenɗa sippiro hakkude modulo kam e site jayde L'As arti hen kono jayde L'As arti nangugol Adama Gaye omo ganduɗa ko jandiyanke kam e Moustapha Diakhaté ɓe kolliti hande o maɓe mbaɗa déféré e altine hande o toon to parquet to jayde Li Quotidien ɓe garti koye kanko Moustapha Diakhaté fawide mo jungo ɓe garti e yiɗi ko neɗɗo mo ganduɗa de ko ɓoyɗo toppirade kam e daranade ko yette ko wellitare ɓesguji leydi Sénégal ɓe garti guilay Cheikh Anta hani omo ganduɗa ko Macky Sall Abdou Diouf ha e Abdoulaye Wade kanko Moustapha Diakhaté ko dariɗo tawi kadi o maññani to banggue wonande haalde yiyande makko tawi yoyti koye démocratie leydi Sénégal ɓe garti kamɓe Li Quotidien
quotidien e Bougane Gueye Dany kañum ne waɗi e rango fewde oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui daari hujjanade ko yete ko wellitare kam ko yete ko démocratie nde mbawta tigui artude e ƴewtade ɗiɗo caɗele ɗe ganduɗa ne pawe ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal haaloɓe jiyanɗe mumen kanko Bougane o arti e yiide holde ni haalde a yiyande mum woni de liɗɗo e nder leydi Sénégal. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye kamɓe Le Quotidien ɓe garti ko bataille des actionnaires de l'eau dans le gaz à Weah ɓe garti koye kanko Samuel Sarr fewede mo jungo tawi noon waɗama garde à vue toon to gendarmerie caggal plainte mo ganduɗa ko ex PCA mo ganduɗa kay tigui waɗi on plainte ɓe garti kanko Samuel Sarr wawde yeddude ɗin tumaji ɗi ganduɗa wonde ko 8 milliards woni ko o rewira mo ganduɗa ko kay tigui woni avocat makko arti wawde famminde ɗum ɗen gueɗe no jaari kono Jayde Le Quotidien arti ha joni oɗo jandiyanke Madiambal Diagne o arti e yiide o saaha noon o ƴetti pellital darade ko yete ko wawde ha joni ko yete ko wadde ko yete ko deƴƴere ngam tigui o saaha artude ƴewtade gonka leydi Sénégal no yarata ni ɗum ɗo noon mo o jooɗo ko yete ko ne wayno dumunnaji ɗin ɗo haalani addude kadi yiyande makko e ko yitno o saaha no leydi Sénégal yarata ni kanko Madiambal Diagne e on ɓatay ko holliti o saaha noon mo wat ko yete ko deƴƴere tawi o yaltani jaltiɗe o waɗanno hani e bindi ɗi o windanno artude e gonka leydi Sénégal. Jayde Rewmi Sport ɓe garti ko e dikkodiral hanki o ganda koto banggue wonande sipiro kanko Modou Lo kam e site ɓe garti e yiide kamɓe Rewmi Quotidien Modou Lo gagne par avertissement site annonce un recours kanko Modou Lo ha joni de ene laati wonde ko yete ko roi des arènes kanko mairie to banggue wonande waɗoɓe sipiroje kono ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko site holliti ne wayno jaɓani ngol polgol ngol galluɗa fawama e dow makko tawi ko Modou Lo nawi on rarara e kanko site holliti wonande mo o wat ko yete ko recours ngam tigui wawde ɗum nebbise ƴewtade tigui beele ko fawa e dow makko to banggue wonande ko hokka ko Modou Lo ko ɗum gonga walla ala. Jayde Rewmi Sport arti hen. Badiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗo ɓinnomon e kelle gadan ɗo min jandeje subaka hande o min dokkon aadi talata janggo so hawre wele dalla ɗo e nder yo jaam jogo min jogomon on jarama.